e balɗe fof mbeɗa fatam e balɗe fof mbeɗa fatam hannde o yaltata o metere tan ko min kaldan ubbu koɗonte poussiére somi anduni aɗa nder hannde poussiére o watta hannde o poussiére o watta somi anduni aɗa nder day to mbiyata ça va sel mawɗo to mbiyatɗa wonduma ani mbiyete wonduma ani mbiyete he woni ma haydara ka desaɗo walla ala resaka resa e resa ren guilma semaine ni ñiiji ma o ñiijde mi wona so mimami terani ko mbaɗañi andi seedi ko woni so mimami terani ko mbaɗañi ko tan ma dartinde kam mi joguima haaju mi joguima haaju mbeɗa heeɗima e ko woni haydara haydara aɗa wi kam banan dem mbiɗa ko cuɓɓolle mbiyeɗa haajam ala e gadduɗum ɗo koy kono aɗa andi guila jimami ɗo hen guila nden mi ñamani mi yarayno aɗan waɗa wiiri ya droit to bitma anda ko jiɗɗa haalde ko woni mbeɗa mara kay min ko aggi mbeɗam arginani ha joni mi lel tan ko moom yettema de kam jaho eyi guila jimami ha joni woni semi wona guijima de aɗa guilla korko dari ha joni gallamen o galle tini mamam jaɓata e goto ñamata e goto yarɗo jonno kadi min guila jimami ha joni mi ñamata mi yarta lewru korko ndu fawri hen kadi mi jokkiri kam ñamani mi yara hen hay kumtade somin kumtima mi ɗattat tayam ha ɓooya mi fuɗɗo humtade manam an hakkillam mbiɗa resa mi resaka manam sa faami mbeɗa nomma huwa nomma annabi kam e goɗɗum joni kay jinnoni sa humtima nodduma ngara jandoy jam kaldata min a jeewi hoore ma yeehi hoore men ay an sa rena kam mi ñamat maale merci ko ɗum wattude c'est la première la dernière fois mbaɗa rewɗo aɗa haalde yam ñakkuɗo fa neni mi haalnima noon imbécile mi haalama yiddam aɗa hello ngone muusi noon on garawol ɓay tan kay jungo mo ngol laali kam hay seeɗa alhamdulillah rabbil alamin allah Dakar wonde ko hewde onoji neɗɗo sene tacca wemjat neɗɗo sene tacca wemjat onoji partout nen gummiro partout salamu aleykum ceerno modde no goɗɗa aɗa selli jam woni ma machallah alhamdulillah aɗa selli machallah mamou jeeno wallahi ne woodi no gowruɗa aɗa selli min koye whatsapp o tan jiidirten sawa no gowruɗa wallahi ɓe celle ɓene jaam machallah ɓene jaam machallah sawa jam woni ma wallahi ɓe celli kam fof machallah sawa lawol ngol ne juuti tan korkane wonda kono arande mi mbima lawol jungol ngol neɗɗo horta minen mi taccitane lawol ngol taw mi tampi wallahi a horande bon mi yi ha kormi après tañmi taw ɗum ɗo wallahi lawol ngol ne juuti ɗon wallahi jam woni moon no mbaɗɗon e korka machallah mbaɗa ko dewno ɗo wallahi guila ñande o nodduno kam o yomo jogui haaju Dakar kayitaji o foti lijjidde mi yon bisimilla mo ko galle Allah galle ma eyyi bonani mi nannomo suudu kaw basto o jippo toon tan non bisimilla mba jarama ceerno moti jarama mi foftiyol seeɗa jarama kaw mi nawmo suudu kaw basto eyyi wallahi ɓe toɓɓiyam woni on ɗo omo seli walla on ɗo tan leppo kaw bisimilla kawas ɗum haalte ɗum tan haalte neɗɗo africain ɗum haalte africain mi wiyata boom sénégalais ɗum haalte africain an installation ma parenta o an a heƴani ɗaw aɗa heññaneɗo mbaɗa haala ɗo suuɓa suudu mo nannata ɗum min kam kalidu kam onon kam kalidu cikkumi ono meeɗa ko boni de omo meeɗa ko boni no sinno ko joom haqqille omo fonno andude o wonta ɗo on wiya a heɓtinani aɗa nde o so ñakkano fayda humtota koye lawol aɗa foti wadde kafara noon aɗa foti wadde kafara ma yob lebbi ɗiɗi morma muskallaf kam taƴƴo e lawol ngol a teddini becce sa taƴa e lawol ko min mbaɗɗa walle Allah hakkude ɗo e Mourtane no jari taƴƴe morma
jam wona cuba wona kali do anga mu joddunoɗa ɗo to woni comme de wiyo on yabiti ko ara yahatan ayi de waɗa ñallende jam so ari mbiyama yaharo kadi alhuseine ma ara ok jafoɗa hatta yaade sohlon ma seeɗa rek mbar ko jam ko jam de ko jam bisimilla min de moom yinno jooten seeɗa ndax min moom sawa ari ɗo e galle he rek ko an walla debbo ma andi kam ɗo en sikilam allah ne waddi min kono kadi neɗɗo sa yeehi ha ara e nokku a yii ha mbattuɗa e yiide ɗon ko musma walla aɗa wiye ɗon ko musma vaut mieux ko jagga koyɗe ma ɓuuri e ɓar ko jam min de ñanden mi ari ɗo joni noon no jaltami nde mi tawi ɗo baaba e damal galle o baaba cuulenni neɗɗo moom saɗa yaha e nokku ha watti yiide ɗon ko musma walla aɗa wiye ɗon ka fotani wiyeede vaut mieux ko jagga koyɗe ma ɓuuri ñanden mi ari ɗo henne no kotami nde mi tawi baaba e damal galle o noddi kam mbe sikka ko goɗɗum sah o wiyata kam baaba darni kam ne haalnama haalu ñakkude fayida o reftini hen o wi kam on waɗa kam dohan omo waɗa kam o kadi ɓuuri musdimi foof mbeɗa baaba kam ko kangal ko ɓuuri kam hen musde foof omo yurno ga omo waɗani omo dari tan waɗa di n'importe quoi c'est bon mi faami ala jarama ko adi foof min kam mboɗo yafnoma personnellement par ce que mboɗo andi saɗa ara ɗo e galle he wona kaw modi tahi wona nen adduma ɗo ko sababude min e jeenaba par ce que cehilagal moon ko gila hanke wona hande sa ari ɗo noon baba cukalel tokosel ni wonma dépassé ɗum ɗon minen ko gacce amen kono noon alhamdoulillahi nde kalanɗa kam ɗum momi ligjiɗ ɗum hakkude me baba won goɗɗo jawiɗomi mi wona baba par ce que mi fotani dañde ɗo koɗo baba ni nodda ɗum ni waɗa dragué walla ni haalna ɗum haalaji ñakkude fayida ɗum kam tan fait même pas mami haalde makko woppudumi junggam aɗa yarlo hen aɗa yaafo wonta wattude ɗum comme c'est promis anani ha hande noon para kumtare ala fat kumtare a wari humtare ɗo hande kam mbiɗa fof para kumtare oui